ko ɓe kuranino ɓiɓɓe Sénégal naaɓe fof e ala hen ko waɗa e nde taw noon jii gila ɓe ngari hande yimɓeɓe nan uste to banggue golleji mumen en jii kadi hande to banggue ñawore no sifori en jii kadi ha caggal leydi kadi jokkodira Sénégal e leyɗele goɗɗe caggal leydi en mbawi wiide koko usti no fewi yatiri caggal e gueɗel gonguel won toɓɓere wotere woni ɗo e toɓe dippata hakkude kamɓe laamiɓe e laamu jawtu ngu nde rogere ɗiggata e yuppitake e nde tawno won koɓe kalno to banggue koppareje ngaaru leydi ndi e wonno yaari e ɗum ne en mbawi wiide hande hewɓe kam hayso mbiyan eɓe goni e gonga e haaluji ɗi puɗɗima hewde no fewi e nde tawno laamu jaltu ngu kañum hoore mum hay goto arani okki dalilu e koɓe kalata ko holno yaari e ɗum kadi en mbawi wiide hade ɓiɓɓe Sénégal naaɓe foof so renaki ɓe mbiyata ko kamɓe keede gonga e jande e FMI wonko haali kañum ni e won kalisaji goɗɗi jaaɗi banggue goɗɗo ɗum fof kadi laaɓani ha joni eɗen mbawi wiide ɗum ina jiiya hande ko tonguiɓe to banggue golle mabɓe min kam to banggue hooram kam mbiɗa jogui jorto so tawi oɗo banggue rewnama lawol to banggue ngaaru leydi ndi ɓe foof paami holko woni e boñ leydi he ne wawi kamɓe ɓe daña ɗum gollori en yi changement ji waɗi ko goka sengo remoɓen taw sengo remoɓen e yi awdiji ko gouvernement ancien gouvernement on joganino ardiɓe remoɓe mana fewjoɓe fi ndemal ngal walla ala kippuɓe fi ɗum ɓe aray milliard ji kewɗi tabarakallah ɓe yooɓi ɗum aɗani kadi engrais kadi e awdi ɓe organise ɗum kadi wawi yettade remoɓe mankiraka engrais mankiraka awdi ɓe ɓeydi kadi prix on kadi ko banggue joddiji ɗon kadi aɗa en yi ɓeydare e muɗum kono kadi ɓe tinnima kadi e nder ndungu he en yi hiɓe daro muradu moƴƴude ka sengo